Kono Gibo yiltiti o voyage makko ɗo arti. Ko kanko andi wa jooni haa o heɓi toon portojo maa ɗum. Kono so heɓi goɗɗo goo mo yiɗi jooni yo wowlanani. Yo wowlani. Yo wowlani. Jama sonjugol. Ko nami to. Jama sonjugol jooni. Parce que aɗa andi worɓe ɓen, si ɓe heɓi debbo keso, haray kamɓe kiɗɗo on ɗon, haray ɓe yeggiti fii on ɗon. Kono mi wondiri kamɓe ɓe yeggitino keso wonɗo keso mi wondiri e ɗe gite an Rama. A nanay no gasa ko juumaɗe e bal. Ɓay accantamo, mi yalta e woni ko min mo joɗanade ɗo, mi muñña, mi wullo, mi wulla ñande o ñande, mi yarana mo ko woni kon e am, mi mooɓa kowle an ɗe mi yaha. Min ko minatama tun sa mooɓa a yawata yar nokku goo. Si tawi woni ta yar nokku goo, yaar ko an. Si tawi woni a yarta ka famille ka nene en to, hara yaaru ko an. A faami? Hara yaaru ko an, a yahi woni taw ko an. Si woni ɗon ha ça va pas, après ndaara solution. Min ko mi wiyata. A mooɓu yaara ka janano goo de. A faami? Mi we'ita mooɓu yaara ka janano goo. Min ko mi faala fii Allah. Ɓay ɗa andi nde woni nene gooto baaba gooto, wata mooɓu yaara nokku goo. Mooɓu yaha wona ko an. Kala ko mi ñaami, ñaama e ɗum ɗon. He? Fii Allah, kala ko mi ñaami, ñaama. Ay, moodi ma alaa jaɓude. Jooni, jooni en alaa solution. Mi haalanay mo. En alaa solution jooni. Laka ley woni ka dow ƴawata, ko jooni goɗɗo alaa feere ɗum ɗon. Min haray min gayni noon taw min, mi haalani mo ko woni kon e am fof. Mi mooɓa mi yaha. Ni ni o annda importance ma on. Kono gasa he jooni, gasa o annda importance ma on. Andi worɓe ɓen ko fenaande o tawa worɓe ɓen ko noon. Tant que no wonande ɓe hettataako ko wonta ko. Tuma yehi haa kamɓe tigi ɓe regretti, ɓe yii ko ɓe wonno won. Wonɗa ɓe wolande ko ɓe tawi ni jakko no woniri ɓe nanoyo ɓe yiltata ara laawiki. Law laawi. Ara laawiki de. Ta noddutumo de Rama. Fii Allah wota noddutumo. Mi alaa mo noddude ɓay jooni so mi noddi mo jooni o kuppa e lam. Ma o haalana sa nani ɗum ala jooni lan haalante. Ma o kuppa la. O inni wo si mi accani wuri mo bulo kay la mo mettinana la mo yenna mo sonka min e. Ina mi annda ko hakkille. Mi nodda e biro makko e mi avertisa ɓe no mi woni, parce que mi faalno ka haala kan hewtude, mais ɓay woniri ni yo ɓe anndu kamɓe kadi hara si waɗoyi goɗɗum ɓe annda ko hoore honɗum mi waɗiri. Hannde kadi mi alaa hannde kadi takkanaade mo nder ga. No faalira noon mi wonduta, mi taƴoto mo, mi jokka haaju am. Tuma o yi wo on say. Yo laani kon faala. Jooni a ɓay ko an toon ka surga yaltima yi wono en to seeɗa bete. Ƴetta henndu bete. Parce que an alaa ni fiidude. What? Oh. What's that? Seeɗa ni tawɗa, parce que ay ɗum ɓe mbiya. Like, mi fotti ɓay tubaab, tawa mi ɗon quoi. Mo tan ma. Non, fada. Non. Seeɗa. Ok, ko ma mi ari quoi. Andi ko waɗi o fayda ko accatte sakkitorte quoi. Bon, ko fii jaaja ma, Mimi. Oh, hori jaaj? Andi Mimi loosi ɗon ka takko suudu maɓɓe ɗon quoi. Andi ko min woni ko kamɓe chambre ɗon. A faami? À travers mi e makko ko mi fréquentindiri kon, yehi han seki o detti haqqilande, parce que kanko waɗi ami pause hannde kadi waɗi ha min heɓi ɓe yewta sérieux, o accitilan fimugol e piiji ɗin drogagol. Ɗum ɗon fof kanko accitilan e conseil ɗa yo mi juulu e sa faami. E laaɓanilan ko hoore am jakka. Rewɓe ɓen fof ko rewɓe, mais ko yawre woɓɓe quoi, woɓɓe. Ay ka, c'est que respect ko mi jonni mo kon. Mi jonni mo respect ɗo jusqu'à présent. Mais moodi makko yi voyage ari. Moodi makko, c'est que façon haqqille ko yaltini kon. Contrant. Mi anndaa ko ɗum o miiji quoi nder ton. Kanko ara mo sikkara lan, siki jokkondire e ɓeyngu makko. A faami? Ɓay kawtal ngal woni mo, ɓeyngu makko hannde na sakko a mbiɗa tan ka suudu. Ay ka. Mais ɓeyngu makko faalaama e ɓe seedu sabu ɗin pi, e ɗum ko waɗanta lan ɗon. A faami ka? Jooni noon, moodi makko no faala accitugol mo sabu am. Waɗa divorce quoi. Mi conseille moodi makko haa mi ronki. Fii no faamira, mais o faamaani. Min sago am, si mo, tawi mo hawri moodi makko waay, ko suɓi kon ko ɓe seedu. Min mi jomba e min. Billahi mi jomba e min. Fii on ɗum, sike mi yalde bosi wa makko quoi. Wala problème de. Sista, min inama goɗɗum ngo, kono problème o wala problème. Kono andi jama on moƴƴa. Andi jama on ɓe moƴƴa. Sana ɗum, fof ko woni waɗde ɗum, kono andi jama on hannde, hannde, kamɓe ɓe yiw tun, debbo e gorko ɓe jalide, haray ɓe andi kamɓe piiji bonɗi naati hakkunde maɓɓe. Haray na jaluduɓe o, na jaluduɓe o, fiiduɓe o, na ɓe boni naata. Goɗɗo a yiya ɗo goɗɗo welira ma fii Allah ene laaɗo. Ƴetta mo neene gooto, fijon jalo. Kono kamɓe yimɓe ɓe, ɓe susta yiide ɗum. Ko ɗum watta si ɓe ne o goɗɗo ko wattaniiɗi o, ko wattaniiɗi ka ɗum ɗo. Haray on tigi o fanɗi. A faami? Min si tawi woni kono woni anndi an ono worɓe ɓe, to mari problème feere. Minen rewɓe kadi meɗen mari problème. Kala no mari problème ko woni ɗon, a faami? Kono ɓay ko an tigi addini lan ni, sista min ɗo ala problème. An tigi a yii no woniri ɗon no. Comportement makko weɗiɗa. Problème ala. Comportement makko weɗiɗa. Min kadi ni ko wonɗo, parce que min, hari, mi wonaki non ko hoore an. Nandi haray ko télécom jintirta toon, parce que hannde a ɓawti yira weta. Ko min jeyi lounge on, oɗo Phoenix Lounge. Ko lounge an, ko min jeyi ɗon. Ah, ok. E ça va, parce que mi yiya ɗon jiiɓe no trompa ɗo woɓɓe. Min mi waɗi ko haqqila mi debbo fewɗo alaa. Jagga debbo fewɗo. Fewɓe no woodi, na fof. A faami, ko ɓe watta han sike woɓɓe jakkine nder mum quoi. Mais ko sike yewtumo quoi. So jaɓi, min mi jombay mo. E sa faami. À chaque fois kadi si mi ari takko makko ni mi aray o weltaaki, o convaincaki. Mais non fof yewtumo anndu, yo anndu kay wona toora. Wona mi waɗi han, kanko e modi makko, sike ɓe haɓi quoi. Ay ga, sike yewtumo, s'il te plaît, ha. Mi yewte mo nani. Laarde ka kios wande, gam yara café noir. Awa, e joni min ala yaltude. Mi yewte mo nani. Ah, merci nani. Ay, ça m'a pas fimo. Ah, ok. Merci beaucoup. Yeah. Nene muññe. Ono acce tun mi yewta on, acce mi haalana on, heɗe lan. On acceno mi expliquera on no feƴƴiri non. So on yii ɗum fof mi haalanaali on. Ko ɓay woni mi faalaaka nde woni haala. Kono ɓay hewtiri non acce mi yew, acce mi sifano on, heɗo onon lan min kadi seeɗa. Ndesi. Si tawi ko yo mooɓu mi faala, mi mooɓay mi yaha. Ɓay ko ni yehiran ɗon lan ka mawɓe am, mi mooɓay mi yaha. Ella ala. Ella ala. Gasi. Mi nani, mi nani ko yewtuɗon ko. Mi sikkuno onon on faamayno lan, kono ɓay on haali. Non, non, problème ala, gasi. Awa. Mi nani, mi nani ko yewtuɗon ko. Ko mi mooɓay jooni. On jaarama. Allo, Rama. Alaa ko ɓe wowlaali kamɓe kadi, alaa ko ɓe wowlaali. Min non, wowi mi mooɓu mi yalta, ɓayno ɓiɗɗo maɓɓe o ñiñi heccanay lan ngaa, min feppi. E alaa ko jeeja, alaa fiyata jeeja. Lanni jooni, ɓay tun ɓe inni lanni, lanni, ko neene makko tigiri noddinmi jooni. Min wiya mi yaw mi yewta ma ɓe acca mi explique na ɓe no feƴƴi. Wo kamɓe ɓiɗɗo maɓɓe on ko woni ko, ko ɗum noon ɓe ƴetti. Wo mi yaltu ngaa. Ay, fus kono mi mari ko mi wowla, si ɓe ni mi mooɓu. Ɓiɗɗo maɓɓe on tigiri mooɓi, fayda feccere nden o yaltini ga. Ella ala, lan sabbi ma. Mi yawa. Hatto marna ko yaha. Andi ko ɗum? Beli. Andi ko ɗum? Andi ko ɗum? A waawi haala, a waawi joɗɗinde goɗɗo e dewgal. Yew ɗaɓɓa mo joɗɗina kana, a faami ɗum. Mi yiɗaama nder ɗo. Ka haala ɗo fof ko sabu ma an Beli. O soñjaa ɗo fof ko sabu ma. Hannde miɗo perdude dewgal ngal ko sabu ma an Beli. An a waawi daragol ara e mi won ka dewgal ngal. E waawi waaju. Tawa e waajo, yaay waajo ɗa ka juuli. Mi faalaaka ɓe yew, yew. Yeey, yeey, haala ma mi faalaaka, fi Yalla. Faami ɗum. Ɗiini ya, yew, fi Yalla. Eh, ça va, ça va? Merci beaucoup. Afin. Ko ɗum waɗi? Mi explique ni ma ñande, fino famira. Ko ɗum? Min ɗuma. Ɗum ko sakki, ko sakki mi wata sikke woludugol e debbo jombaaɗo. A faami, neeɓaali ko mi loosi ɗo. Déjà ɗa anndi lan anndi. Non, déjà mi faalaka mi yalla e programme ɗen, vie privée jan ka suudu ga quoi. Déjà ka yaasi fotti de wala yewde piiji gon ɗon, mais ka nder suudu an. Ɗum feƴƴi ɗo gon ka nder suudu an, mi faalaka yewta lan quoi. Non, a faami, haɓo ɗum, ko ko feƴƴi ɗo fof, fottuma déjà tawɗa an. A faami. Mais kanko on, ɗum ni mi watta géride programme. Min e makko mi watta wonde hannde kadi suudu. O yewtani ko mi sikka haɓo. Mi faalaka ya, yo seedu ara ko sabu amin seedu. Na sabu an ko sabu jikku makko woni seedu nen. Kanko mi watta wonde hannde kadi. Déjà taw ko taw yontan yewte. Parce que ala yewtani ma. Si mi yewtani ma. A faami, mi faalaka. Non, min mi waɗa ɗaɗagol, wallahi. Min mi waɗa ɗaɗagol, yitte soore mo. Déjà mi décidi. Mi décidi mi yewtata. A faami, mi anndi mo kanko mi watta wonde hannde kadi. Oɗon ko imagine noon pium. Non, laisse tomber. Ɗum pire en ɗo hakkunde. Min ko hakkillani lay ɗo, e ka hakkille. Non. Min kon, ko ngam min watta si ɗum. A faami, ko fotuma kanko. C'est pas grave. Ko debbo wayi min, déjà min ɗum ça ne dit rien. Nan anndi ko mi nacci ɗon, nan anndi ko mi nacci ɗon. Mais lama rasiyan ɗo pium. Lama rasiyan. Lama rasiyan ɗo pium goto. Mi yaali debbo moƴƴuɗo. Mi yaali debbo moƴƴuɗo jikku. Korliɗo moƴƴo comportement. Ɓuri ɓe ɗum o wonna. Mais ça pas, c'est pas mon problème, en fait. Ça, c'est ça mon problème. Écoute. Attends, attends. Alors, oui. Noddi on, mi haalni on programme on ka. Min makko, mi faala on ara arno mo ka suudu ka quoi, ɗo men, s'il te plaît. Mi wata wonde hannde kadi ka nder suudu ka. Déjà ko mi yalto jooni, mi haalni mo mi accu mo ka suudu ka. Si mi arti mi tawti mo ga, mi nodda, haray ko nanɗo o nani. On faami. Mi wonta hannde kadi ka nder suudu ka quoi. Ok. Alisina. Faami ko mi haali ko. Déjà min, déjà ko yewtere, déjà wona famille, hay famille min jota ko mi yewta ɗum. Kanko on, o waɗi ko watta kon, ça va, o sikki ko min o waɗi, na min waɗi, ko hoore makko waɗi. Anndi na waɗi. Temo min, mi annda, ça va, mi annda ko mi annda makko, mi annda sa faami. Eh, quand, s'il te plaît, allez, s'il te plaît. C'est bon. Ɓe no satti conci haa ɓe, ko ɗum waɗi ɗin. Ɓe ɗo jooni fii maɓɓe o ɗum woni. Sey ko min woni firti. Firti, ko ɓe, fii honɗum? Mi firti, no satti woni. Koye mi firti. Fii honɗum firtanɗa? Hi sila ngannduno ɓe yehi haa 1 500 000 e yaltano ɗum. Anti ɗan ni, alaa ko memo, alaa ko memo to sama kala. Mi woni noon mbuuɗi alaa ko noon. Addore piiji ɗen kadi sattindir ɗum yoori ni. Kono ɗum ɗon kadi ɗuuɗu. Ɓe tiisi we ɗon simple, 1 500 000 ko yeeyirte hay 250 000 Madina. Goɗɗo si ɓeyda yo anndu ɗo ɓeydi. Kono anndi jamaa jooni, hulooɓe Allah ɓen jooni ko kontaaɓe ka. Ɓe soodira ɗo goɗɗum 10 000, daali yetere ma ɗo 50 000 ma 100 000. Ɓe heɓa ɗum hoore e hoore. Ɗum ko ɗum le ɓuri wurtinaare. Parce que ɗum ɗo ko riba laaɓuɗo poste ɗon ñaama. Riba no laaɓa. Gorko mba yaccani lan tun, min jooni o tiyoɗo ko faala. Mi ƴetti ko ɗo mi débrouille. Ko min no maa ko lan faala yeeyugol, mi wattaade gollol noon. Secret rewɓe. Ko ɗum ɓuri moƴƴude koy, nani on. Ee, ɗum ɗo mi ndaar ɓaa rewɓe fof no faala no wondira e moodi mum, mi sooda koye ɗum o woy ɗon. Mi yedda baya, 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 cuura, ɗum no cuura, woodi. Façon, façon ji. Ɓe holli lan ɗo. Subhanallah. Ñañande kono ɓe alaa moodi ɓe buy sooda e ɗum. Ɓe ñeede dadi ƴuɓɓe ko jomeeɗi intérêt walla? O heɓuno 1 million intérêt. On ƴettiri wona 300 et quelques mille ni. 1 million intérêt. Ani tun juɓɓe hannde aɗa wona ɓe tun sifa ɗin piiji ɗon. Ɗum woni jokko. Ko ɓe jogi, ko ɓe waɗira piiji tun ɓe o ɗaɓɓude. E, juɓɓe hannde de gila. Mi yamiraama no yaa soodu ɗum ngol. Ye, hannde mi ñaaja wala sifa ɗin piiji ɗon. Mi annima moy. Naati e soodugol ɗi ngara yewti ko mi, ko wansa. E a piiji wonana ma ɗo goɗɗo. Partenaire ma. Oh, mo kere Elage Coppel ma. Ye, Elage Coppel. Mi wala e partenaire am, ɗum nanga e wowlugol on. E ko mi anndirma, partenaire ma. Partenaire am hombo kadi? Hombo, hombo ɓurɗa weldude ni? Min ni ɓayna honi woni ɗo voyage. Quoi? Ye, sister, wona fiyam min wongoy. Partenaire jo ma mo ɓurɗa weldude o. O tawete a seeɗa e mo iwata ɗo ñande o ñande. Sina ko Bili. Bili tigiri. Min, kene mo faala ma. Ye, subhanallah, wona min de. Bili wo, o waɗi haala ne. Fi Allah. Wo mo, wo ɗa wela mo. Ɗa welira mo fi Allah e Nelaaɗo. O maran ma giggol laaɓɗo. Kene mi annda ɗum, nana anndi. Eyi, kono abbo mi wolana ma, an gasa aɗa annda ɗum ɗo. A faami? Wo mi faala ma jombude dewgal sunna e fallu wo fi Allah noon. Allahu akbar. Accu fi Allah. A waran jaleeɗe. Eyi. Accu to lanto ɗum ɗo. Jawo inna ma mo faala ma kelagol ma jombude ara joɗɗa e haala. Accu rel feetere ma ɗum taddo en nan. Fii Alla. Anndi ɓay ɗum fof no waɗi lan feetuɓe, ko mi woni wara ko haala feetuɓe. Mi wi'i, Bili wo mo faalama jombude dewgal sunna faala. Ɗum ɗon ko ena sama kala, omo mi ɗo ko ena sama kala woni. Min ka. Ko be woni. Min ka. An tigiri o yiɗi wo mo faalama jombude dewgal sunna faala ko fii Alla non. Ko mi jeeje, ɓay kala ko mi wola ma salanta salam. Mi welti wo fii Alla ko mi jeeje, mi wolanama fii Alla. Acca o jomba ma dewgal sunna e farilla ɗo wela mo fii Alla. Ko faalaka hannde kadi, ɓay a habidi e moodi ma a seddi e mo, ɗo faalaka e goɗɗo goo jombi. Ko faalaka e goɗɗo goo jombi, sabu makko ko kanko tigi jombata ma. Gonga ɓe si jiwa jiwɗi. Hay bareeji ɗi ndiyara ɗi sontoro to ɗi naɗi faala ma. Ko min Bili no men sila, fii kala e daande seedi ga mi seedidaaka taw boy. Na feere noon hay si mi seedidano min Bili alaa ko daro yeeso am hoynala mo faalala jombugo. Min mi Bili feritalan de. Na noon ngoy kanko, min sagan na yang Allah no ɗurama hakkunde yala sagan ko Bili ala no haala mi ɗo no faalala. Si mi haalani mo haala o itta mo faala jo haa o maaya. Min kasi ɗon o enam. Antare sista wiɗo no faala ma fii dewgal, wiɗo no faala ma fii keleyagal, ɗum na gooto no. Seni fii Allah miɗa aya kan aya. Na gooto no. A wonna ɗum mo. No, kan haala ma ɗo no e nder ɗo langu. Awa muñño. Min kadi o nela. Si tawi ko sama kala wonɗa accu ɗum ɗon, sey ko soɓe accu. Hande mi woni, hande mi alaa sifaji sama kala. Min kadi o nela, salli ko nela ko noddi. E noddinana noon siga kan haala ɗo waɗi. Fii Allah. Suɓu ko haala. Awa muñño. Muñño jeejima fii Allah ta. Ɗum metti langoy. Accana. Wallahi min hewti. Accana mi jeejima. Ee. Ono neɗɗo no waawi monagol. Kanko ko woni kanko ko min Bili o taganagol yeeso an wayna mo faala lan jombude. O feetaali taw. O feetaali de. Waɗi wi, ɓe fof sole kadi waɗa Bili kadi. Awa jooni yawo jombe ɓucce. O waɗa mi dew yo faala. Non, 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 Ramata, aɗo haala ngol aɗo yawo jombe. Ayda faala woto yawo jombe. Min taw aɗo de ko hanna. Ay dey, oɗa no roddinani mo, rodda mo oɗo no innude no wiɗi mo no faalaama, ni noon mi felaama. Fii moodi faara. Hannde de ko welo welo. Hannde ko welo welo. Hannde ko welo welo njano few. Papa noddi lan hannde. Yaaya noddi lan. Neene noddi lan. Hay Elage pay ɗum kon noddi lan hannde. Woni wo yee. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wo jaaja. An ɗon ari ɓe fof ɓe mbarani ɓe tawi. Ko ɓe ari tigi ari, ari ɗum no maapini la. Maapike. Wallahi ɗum no maapini la. Parce que ko wonɗo no woni ka wonirɗa o ka wonirɗa ka annama. So yani famille ma no faamondiri. Aye famille ma no yewtiri ɗon anndondiri. Alhamdulillahi ko yara e a ɗaani kono koko hawri. Anndi ko mbo wallilan. Na hay gooto wallilan sina Bili. Alhamdulillahi. Ko Bili déplacé yehi haa ka men. Bit. O yehi haa ka famille, o yii ɓe fof, o yiidi ɓe gooto gooto, o jeewi ɓe fof gooto gooto. Woni fii Allah, ko sifani ɓe A haa Z, woni ko kanko bonni. Ɓe noddi lan ɓe fof. Mi waɗi aller retour. Mi yehi mi tawi mo toon, mi yewti haa min fotti. A faami? Ɓeyni wo kamɓe ɓe anndaali hari ko ɗum no ɓe jogitori lan goɗɗum o, kamɓe hari ɓe miiji goɗɗum o, ɓay gorko on alaa ko woloyaani. Ani ko si awre waɗi, mi naa jaɓu goɗɗum sifo. Yo. Hamuɓe ɓen ɗiɗo noon, ko ɓe jooɗoɗa sifoɗa sifo. Ɓay ko makko baaɓe, kamɓe ɓe ñaawira hakkille maɓɓe ɗen. Ko ɗum. Ɓay hakkille ɗen are no seedi. Kono so ɓe inni ɓay ɗum oɗa gorko yehi sifike, kanko ɗum ɓe ƴetti ɗum noon seedi. Jooni noon ino nayi no, ino jooni woni ninse, hara jooni ɓe wonti ninse. Ko ko min haɓi ɗo fof ɓe taƴi lan. Hay ɓe, ɓen de wo kamɓe wo ko min mooɓi e min ni wallahi, billahi, tallahi. Ka ɓe acci lan ɗon, ko min inni yaata, ko gorko on inni o ɓay min ni mi yaata, kanko o ɓay o yaata. Kanko accu ma ɗo. Min ni o acci lan e galle ɗon, ɗon ko ko acci lan fof, hari sifanaaki ɓe haa hannde. Sifanii ɓe ɗum fof ko waɗi lan ko. Alhamdulillah. Ɓen ni ɓe anndaali yewtiriino noon. Min ni so min muññike ɗum ɗo fof, ko ɓay woni lan teddini on, lan teddini ko innirɗon ko yo mi wonir ɗon. Sinaa ɗum haray mi artiino ɗo on hiitiino. Min ni ko so mi waɗa ɗum fof haa hannde ka woni ɗo lan ka waccimmi ɗon. Min ɗum fof ko sabu giggol on e yurmeende on. Billahi. Wallahi, ɓe wulli kamɓe tigi ɓe sinti. Ɓe wulli ɓe sintira, parce que ɓe haɓiima e hoore ko ɓe annda. Ɓe taƴike ɓe ƴetti e heen nde seytaane fof ɓe mari ka ɓernde maɓɓe, ɓe maranma e hoore ko ɓe annda. Wallahi. A faami, ɓay min si mi noddi ɓe téléphone fiwolango mo, taw wolnan fiyo, ta so mi yeni sisilam. Mi tawa min, min accu mi acca taw yaaya, ɓay ni ɓernde maɓɓe nde no ƴawi ɗa anndi ɓe. Si ɓernde maɓɓe nde no ƴawi goɗɗo wolanta ɓe. O wolta. A faami, kono alhamdulillahi rabbil alamin. Ɓe duwa yaade toon goy, wo sadakaaji no woodi ko waɗee ka famille ka donkin o. Ɓe duwa yaade. Ella, ala. Donc, e yahay juuliren. Accu mi weltano Bili. Yaw, yaw. Ye, mi weltano, parce que o golli. O golli. Ye, o ko neɗɗo moƴƴo few, wallahi. Neɗɗo fof. Ça va? Ça va, ça va. Ɗo woni ma? Laɗo. Wallahi lanɗo sino. O, ko an suuɗi. Waynima vrai, waynima vrai. Numéro ma hannde marno tuma men. Maro numéro ma men, numéro ma on quoi.